Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe e jeygol Pulaku TV silminake dow moɗon. Mi hofni on kala ha gonɗo nder duniyaru fuu nder rawa moɗon Adama Haruna. Banta hande ko en laari en gari nda en ɗo en direct be moɗon sakiraɓe. Mi laari déjà yimɓe puɗɗi nastugo en direct mai be meɗen ngam meɗo miɗo hofna on sosai ɗuɓɓe nder moɗon ɗo sinkanami ko larani haala en direct. Hesi Kenya mi fuɗɗino waɗugo en direct mi yiɗi ɓe probléme ko larani connexion réseau ngam meɗo en tawi en direct meɗo en jaɓɓidiray ngam hande ko en lortinta en ɗo en direct be moɗon ngam meɗo partage lien man kadi ha nder groupe ji moɗon heɓa sakiraɓe ɗuɓɓe gona en direct be meɗen mai kadi heɓa continue non bo to wodi ƴamol goɗɗo mari wawan fi'ina ƴamol ko shawde ko nandi be majum non miɗo heɗiti laara de commentary ji moɗon mi laari déjà Youssoufa B52 grand Youssouf B52 mi hofni on sosai mi laari on ndi bonsoir merci mi yetti on ko ɗuuɗi mi yelo on yamɓe ha Cameroun ngam may ɗo miɗo yelo de kala on mo windani en waɗi commentary fu bo matina en de nokkure nde woni ngam may ɗo miɗo reni kabde on partage lien man ɗo hedde ko man min bo hami partage lien man ɗo. Oli sakiraɓe gaɗe commentary ji moɗon miɗo laara hedde ko man hami partage min bo lien man ɗo de onon bo kabde on partage lien man ha groupe ji moɗon heɓa sakiraɓe ɗuɓɓe gonda be meɗen en direct man ɗo ba on daari miɗo jogi nda téléphone am miɗo hawana partage ugol lien man ɗo ko da ha stati ɗam tan ko nde en taskana hen matina en direct mai ɗo miɗo matina en direct ye gartin hande ɗo na ɗum je mi matinno en min matino ha ɓawa en tammi waɗugo en direct musamman en tammi matingo yimɓeji fuu amma ɗo inchallah en tammi waɗugo ɗum nder balɗe garande. Yewwa sakiraɓe miɗo heeɗi on ni miɗo laara commentary ji on ɗon gaɗa commentary ji moɗon ngam meɗo gaɗe commentary mo fu matina en dede diga nokkure nde woni hedde komi wara mi fuɗɗa janngugo commentary ji moɗon. Non bo banta matinden en non geloɗe de kala mo waɗi commentary fu bo matina en dede nokkure nde woni pays toye woni larta vidéo ji meɗen malla bo wuro toye woni dede bana ɓen wonɓe Cameroun goɗɗo matina en région toye woni ma bo wuro toye woni e ko nandi ɓe majum nonnoon to waɗi ko ƴamol ko shawri ko dabare dede ko goɗɗo wawata fe'ingo ko hokkugo en ha dede nder vidéo ji meɗen wawa dede windango en ha babal commentary ɓen kambo dara ay muɗum dede ko laari hani gaɗen e ko nandi be majum to wodi ko giyoton min gaɗata vidéo ji amin ko yaha fo on mbawai dede windango min less babal commentary ngam ɗuɗɓe nder moɗon yake feere ɗon bolwana min ko ha WhatsApp ko nandi be majum en keɓatama tutirane ko nandi be man ɗo ngam may ɗo ɗon gelo on gaɗa commentary on matina min dede kala ko hani fo. Yewwa sakiraɓe mi laari commentary ji ɗuɗɓe nder moɗo ɗon gaɗa commentary ngam may ɗum ɗo kofla on sosai Mohamed Nouri o wi a jarama an fo a jarama Mohamed mi yettima ko ɗuuɗi a wi a salminiyam indema Mohamed Mahi ha Cameroun Mohamed Mahi ha Cameroun mi hofnima ko ɗuuɗi ha Cameroun bo ha wuro toye gotel wodi ngam may ɗo miɗo hofne boɗɗum nonnoon Aboubacar Isa an bo wi aɗo ha Mawere département de Ngerem ok lesdi Tibati kenan mi hofnima ko ɗuuɗi Aboubacar Isa
Oke, Grand Yusuf be 50 mi yettima ko ɗuuɗi a wi aɗa sewri be dede larugo yam en direct jotta ɗo ngam mayɗo mi yettima ko ɗuuɗi Yusuf be 50 pullo mi yettima ko ɗuuɗi min fu miɗo seyi dede ɓe wondugo be moɗon ha en direct jotta ɗo yawwa nonnon Mohamed a wi a ƴami mi hirti jam na mi hirti jam Mohamed a wi aɗo ha Yaoundé ok mi hofnima ko ɗuuɗi mi yeɗo yimɓe Yaoundé pat yamɓe nonnon miɗo heeɗi dede yimɓe Adamawa Ngawdere yimɓe Extrême Nord Marwa yimɓe Estet Bertois e nonnon yimɓe Extrême Nord miɗo reni dede communauté ji moɗon koɗeke yimɓe Adamawa kam fuɗɗi wangugo mi laari Youssouf be 50 yawwa sakiraɓe ngam may ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamtomin ko larani haala ñande ndere hani en gaɗa en direct ko nandi be majum ɗuɗɓe ɗo mbiyamin hani en dinga waɗugo en direct ko nandi be majum miɗo marti noon waɗugo en direct may ɗo na min yiɗa waɗugo en direct may yaake feere heɓugo wakkati waɗa en direct may yaake feere ɗum ɗo saɗanamin seɗɗa hen andi de yanayi wakkatiji man ɗo an tawi warti noon miɗo hokka on muñal ni min ɗon programme wakkatire nde tan mi waɗugo en direct je musamman min ɗon mari ƴamɗeji moɗon ɗuɗɗi dede ɗi min kosi min sigi ɗi hani min jaabo se ñande en gatta en direct may e nonnon bo e shawariji moɗon e dabareje ɗe ɗuɗɓe nder moɗon kokkata min e nonnon ma ɓe woodi ko yimɓe feere ɗuɗɓe sinkata dede ko larani vidéo e min sinkata dow amin kaza ko garton ɗo yahayi kaza hani kaza ko nandi be majum min tammi hosugo e commentrice ɗi gaɗanɗomin may ɗo min tammi hollugon min tammi wiitugon min tammi hosugo shawariji e dabareji lattiɗi boɗɗi ɗin ɗi yimɓe kokki min to wodi ko hoɓɓe ɓen ɓe famayno dede no ɗum woniri bo min tammi famtingo ɓe inchallah nonnon Abdoullahi mi hofnima abi bonsoir Adamou Aruna où est ton frère Sale ayya a ƴamani Sale na miɗo martina Sale waɗi jangal Sale o voyage Sale o dilli Nigéria Sale Hassan ɗuɗɓe nder moɗo ɗo windana miɗo ƴamtomi habaru Sale ɓe wayri yugo Sale miɗo martina Sale waɗi jangal seɗɗa kanjum waɗi gayruɗon martugo mo waɗi jangal o voyage oɗon Nigéria Sale Hassan yawwa Aboubacar Isa a ƴamtinno e watta connecta wifi wifi kam mi anda wifi je toye a mari haaji ha connecta an man aɗo mari wifi na malla goɗɗo ɗo mari wifi man a andi wifi kam sey to a soodi wifi a joƴini ha saare maɗa nden a connecta be majum mi tammi aɗo faami ka hanga kam sey to aɗo mari wifi je hoore maɗa ma bo goɗɗo feere ɗo mari wifi a yara o waɗanma mode passe mako mode passe je wifi mako man heɓa a connecta warta dedei a connectan be wifi mako man ɗo malla woodi wifi on je a andi a anda kode man a yiɗi a hefta kode man ɗo mi yiɗi a famnami tan mi andi wifi kam goɗɗo sodan wifi jotta banta min a laari miɗo naftira be wifi jotta to a laarano ha téléphone am ɗo exemple mi waɗanma ni ha téléphone am ɗo ni to on laaray a laarayno boɗɗum a yiyan wifi ɗo connecté ha téléphone am may ko waɗi ngam miɗo mari wifi dede je mi naftirta mi yoɓan kala lewru fuu ko nandi be majum mi tan mi on laari to an bo sey a sooda wifi maɗa wifi ji man ɗon bo ɗo qualité ɗon je dede a abonata warta to a aboni exemple je lewru a yoɓi je lewru ɗo a wawan a partagana yimɓe ko ɗum yimɓe noyi a naftiran be majum bo ɗum timmata sey ñande lewru man wati a lorwa ya a yoɓa jam mi fami ɗon feere bo je latti a sodan ɓe kokkete exemple nombre limgal mb kaza data man ɗo to ɗum timmini hedde ko lewru man siko to ɗon kam connexion man ɗum timma sey a lorwa soda feere ça dépend de naftirgo maɗa yawa ça dépend dedeji a soodi man fuu a wawan naftirgo be majum to min on fof ni fama jamol waɗa ngol jamti ala wifi man bo a wawan famtin kommi miɗo laara commentaire ji moɗon ha jonta sakiraɓe miɗo heeɗi commentaire ji moɗon yawwa amadou hajja nako hajja amadou mi famay bo ɗum o windi salamu aleykum Adamou Aruna mi hofni on mi yelanimon hayru ha may ganga dela nderena banni mi tammi o yiɗi windugo ok mi yettima ko ɗuuɗi ha may ganga mi yelo yimɓe may ganga pat yamɓe banta min jamdiri ha amin e nonnon
Okay, Abdullahi mi famai Arewa 24 TV Abdel mi famai ko a windi ko bon a wi ɗume Méditant, mon frère Cameroun. Bon, mi famai ko mi wiɗa bo ɗo ni mi laari a windi mon frère Cameroun hara gare mayro mi famai ko giɗɗa windugo mi andini aɗo Cameroun mi tammo bo ha wuro Yaounde gonɗa yawa nonnon sey nana Ismaila Marwol o windi ok Allah wallir on jamu min getti ko ɗuuɗi e nana Ismaila sey Aboubacar Isa a windi ha toye mi sodata ok ha to a sodata wifi man na wifi ɗo to a yahi ko ha maison orange mi anda bana ha Cameroun ɗo jotta bana ha min ha Sénégal ɗo ɗo ha maison ji orange ɗo dede ɓe ɗo sora kuje ɗo man wifi man ça dépend de a wawan sodugo je orange je expresso ɗon e ko nandi be majum bana Cameroun ɗo bo a wawan ko maison orange ko ha MTN ha kamtel fo mo wiyam sodi je kamtel ha Cameroun je kamtel o naftirta ça dépend a wawan ƴamugo to a ƴamini to a ƴamini haala dede ko larani haala wifi mbiyete dede hani ɗum soore an kam yehu ƴamu ha maison ko orange ko MTN e ko kamtel mi anda nester to ɓe ɗo mari wifi yawa banni kadi ok Farouk Ahmed o silmini assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Faisal mi hofnima ko ɗuuɗi mi yettima ko ɗuuɗi miɗo yelo famugo daga wuro toye ma bo daga lesdi toye a wondi ɓe meɗen ha wakkatire jotta ɗo nonnoon Aboubacar Isa o wi ok mi yetti ko ɗuuɗa ok Aboubacar Isa an bo mi yettima ko ɗuuɗi mi yettima min fuu Allah barkiɗin sey Abakar Fulani ok mi tammi Abakar Fulani ok o wino Dakar ça va Dakar Sénégal ɗo jam alhamdulillah min ñamɓe a wiya Cameroun bo tout va bien ok machallah mi yettima ko ɗuuɗi Aboubacar Fulani mi tammi kam banni ha Brésil Aboubacar Fulani mi wilo on ñamɓe ha Cameroun e noon Farouk Ahmed o windi thanks you are welcome Farouk mi yettima ko ɗuuɗi Farouk wuro to e gondama bo lesdi to e gonda ha Cameroun na to a Cameroun bo a wuro to nonnoon o Adama Hadja mi wofino nane miɗo wiya Amadou Hadja Adama Hadja mi tammi yawa bandi Adama Hadja mi yettima ko ɗuuɗi a ƴami e ko waɗi to ha waɗa like ɗum sala sam to ha waɗa like mi anda ɗum YouTube to e naftirta YouTube man ɗon mise à jour je ɓe waddi kesum jotta ɗo sey to hay activé ɗum ha YouTube maɗa de babal waɗugo like man ɗo himɓe jutɗo ƴamami haala man yawwa mi tammi waɗugo vidéo musamman dow majum mi hollayna on jatan activé ran like man e woɓɓe feere ɗo jamto ko larani commentary fuu ɓe wiya commentary to salo waɗugo de ha téléphone maɓɓe e nandi YouTube jomaɓe nde kala ɓawa wakkati ko ɓe ɗo gaɗa mise à jour ji kesi ngam may mi tammi waɗugo vidéo musamman dow majum nder balɗe garande inchallah de kala ko on paamai kala ko marɗon haaje fuu on mbawai windangomi les babal commentary miɗo toro on yafuye goɗɗo to yonami ha mi noto appel mako miɗo toro on yafuye salamu aleykum allo ok to jikenan gaɗe muñal o tawi appel man yawwa ɗum haala ɗumen bolwayno yawwa ko larani haala waɗugo like e commentary de Adama Hadja o jamti inchallah mi tami waɗugo vidéo musamman dow majum nder balɗe garanɗe sey Siddiki Aboubacar o windi Adamu Haruna mi hofnina on Saleh Hassan inchallah Siddiki Aboubacar Saleh Hassan nanayi kofgol maɗa miɗo matina Saleh Hassan waɗi jahangal ɓe nder moɗo ɗo ƴamdunomi habaru Saleh Hassan waɗi jahangal o dilli Nigéria min bo miɗo Sénégal min gonda be mako jotta amma min no matodira be mako nde weeti fuu inchallah Biya Yusufa o wi mi salminima mi hofnima diga Cameroun Biya Yusufa mi hofnima ko ɗuuɗi daga Cameroun bo ha région to ma bo wuro to ya woni kama mi yiɗi famugo mi yiya deydey ɗum himɓe to en ɓuuri matotirgo yimɓe to e ɓuuri watango min hakkilo yimɓe Adamawa na ma bo yimɓe nord ko yimɓe extrême nord ko est ma bo yimɓe centre e Cameroun e deydey no foti fu miɗo yiɗi to goɗɗo
mi waɗani en comment ɗo matina nde nokkure nde woni ma bo wuro ngo woni ko région je woni. non sey Ibrahim Yaya o windi Adam. Naam Ibrahim Yaya mi hofnima mi yelo a jamo. Sey Ibrahim betare malla baba Aisha o windi sabbungo Adamu Haruna. Allah jabo do amara Ibrahim yettino ko ɗuɗi. E non sey Hamza Hamadou o windi Hamza depuis Cameroun. Comment tu vas? Je vais bien alhamdulillah. Hamza Hamadou ha Cameroun. A Cameroun hawroto Hamza Hamadou ngam miɗo heɗima ça va gal mi jam alhamdulillah. No e gal mon mi yelo onon bon yamɓe ha Cameroun man kadi. Non sey Nana Ismaila o windi Hassan Sale kam jam on yarimo Nigeria. Na jam yarimo Nigeria, jam yarimo Nigeria sosai ma, jam yarimo Nigeria o yehi Nigeria Niger. Andi Sale Hassan ɗuɓɓe nder moɗoɗo ƴama mi Sale Hassan kam no goɗɗo to miɗo matina Sale Hassan no goɗɗo Niger. Yawwa ngam may o yehi Niger o sali Nigeria banni kadi oɗo Nigeria jotta. Ceerno Diallo mi salminima mi jurake ma mi yelo a selli. Ceerno Diallo daga Medina Baye Kaolack e Sénégal. Ceerno Diallo mi salminima ko ɗuuɗi. Ceerno Diallo a siganoyam cagiri miɗo wara. A fami Ceerno Diallo cagiri mi faala inchallah d'ici 23h mi aran a siganoyam a resanayam cagiri. Mi tammi Ceerno Diallo kam fami komi mari haje, mi wi mari haje cagiri mi tammi Ceerno Diallo on tan fami ngam may ɗo ka salake. Sey Aboubacar Isa a wi ok Aboubacar Isa a windi a ƴamti ko larani haala connexion gratuite ɗi min ganno vidéo ɗo majum ko salino je MTN Cameroun mi tammi kañum a wolwata a wi jotta ɗum hokkata to a waɗini to activé amanta connexion mara timmi ɗum darake. Miɗo matina ɗum acciti huugo jotta nebi komin ganno vidéo man wakkati men non waɗuɓe nder meɗen laaroɓe vidéo ji jeyngol plafotiki ɓe naftiri be majum amma ɓawa ɗon ɓe darni ɗum. Mi andi kuje me ɗo ɗum c'est comme si ɗum promotion non tan ɓe gaddata to ɓe gaddi ɗum ni ɓawa ɗon ɓe ɗon darna ɗum ɓe ɗum accita huugo. Miɗo matina ɓe darni ɗum jotta ɗuɗɓe ɗo ƴama min ko larani connexion gratuite wato ha jotta min keɓana en dede connexion gratuite. Non Farouk Ahmed o windi gotivi Ibrahim Sidibe Ghana. Ok indema Ibrahim Sidibe aɗo Ghana machallah Ibrahim Sidibe mi yettima ko ɗuuɗi aɗo Ghana. Noy mbaɗon ha Ghana kam Accra na Kumasi na Kuppe na toyna ngam meɗo mi hofnima ko ɗuuɗi mi yelo yahugo lesdi Ghana to Allah mum yerdi. Ghana ɗon nder peji dede ɗi mi yiɗi yahugo to Allah mum yerdi mi tammi yahugo bo ngam may ɗo mi hofni dede sakiraɓe bandiraɓe fulɓe taweteɓe e lesdi Ghana fuu. Mi to seyo dede kala mo waɗi commentary fuu ɗo matinami dede nokkure nde woni. Sey Nana Ismaila o windi min fuu so o windi manni o windi hanko fuu sali. Ok ɗumejum sali connexion man na je connexion gratuite mais salina walla waɗugo like sali Nana Ismaila. Sey Ibrahim Baba Aisha o windi Ibrahim ha Garwa Cameroun machallah Ibrahim ha Garwa Cameroun na mi hofnima ko ɗuuɗi miɗo hofna yimɓe lesdi Garwa. Mi yiya yimɓe ngawde mi hafi on asi miɗo wiya mi yiya yimɓe ngawdere. Sey Nana Ismail o windi Adama ngawdere Cameroun mi hafi on afwan ngaɗi muñal. Yawwa yimɓe ngawdere na helni mi yiya yimɓe ngawdere ha jotta non mi yiya yimɓe este bo ha jotta yimɓe Bertois miɗo heeɗi on. Yawwa Nana Ismaila yimɓe ngawdere mi hofni on mi yetti on ko ɗuuɗi. Non se Adama Hadja o windi ok Allah hokku jam amin ya rabbi mi yetti ko ɗuuɗi Adama Hadja. Non Isa Amadou banni miɗo lara commentary ji moɗon sakiraɓe. Non Isa Amadou o windi Adamu Haruna tokorama Adamu Isa. Ok mi hofnima depuis Yaoundé je suis fier d'être ensemble avec toi. Ok min gettima ko ɗuuɗi e non a wi la révolution de technologie du 21e siècle on est vraiment
ok mi yetti ko ɗuuɗi banni jotta kam na duniyaaru men ɗuɗo ha 21e siècle ko ɗume jum fof hoyti to goɗɗo anndi deydei no ɗaɓɓitirta ɗum ni ko ɗume fof wala ko salorta goɗɗo wala ko saɗanta goɗɗo kam meɗo mi yettima ko ɗuuɗi toppora am Adamou Issa miɗo a wiya ɗo ha Yaoundé Cameroun nan noon banni ha Yaoundé Cameroun yofni yimɓe Yaoundé laara yimɓe Yaoundé ɗon gondi en direct be meɗen sosai jotta ɗo non noon Nana Ismaila o windi Hassan Sare aye mi tammini mo Sénégal ok a wi a tammini o goɗɗo Sénégal na malla ok Saleh Hassan o goɗɗo Niger o goɗɗo Nigéria banni en kam amma goɗɗo Niger o ɓingel Niger kam jotta bo ɗo Nigéria yawwa banni inchallah yawwa wi like ok Nana Ismaila wi like on sali waɗago na like man ɗo banni inchallah mi tammi waɗugo vidéo dow majum mi tammi hollugo en deydei no en gaɗirta like man nonnoon Adama Hajja o windi mi hofni himɓe je du'a ok Hajja mi famai boɗɗum mi famini a wi a hofni deydei himɓe je ɗo hira be am pat yawwa to sakiraɓe hiroɓe be am fuu Adama Hajja o hofni on pat moɗon o windi bo mi ɗo dolla aɗo dolla Adar na aɗo dolla Adar wadda machallah mi fami oɗo dolla Adar wadda deydei ɗen de anda ko wiyete Adar bo oɗo dolla ataya kammi ngal Sénégal ɗo to yimɓe Adar to hakkillaɓe heftata ko woni Adar sawi ɓe ataya ɓe mbiyata Adar haɗɗo ɗum ɓurnagal afilde lesɗe ɗo fof Adar ataya ɓe mbiyata ɗum yawwa Adama min getti ko ɗuuɗi ɗo kam na i hirde man ɗo tan mi welugo to Adar wari kam to min ɗo ndeni Adar mai kadin yawwa Ibrahim Yahaya mi hofnima ko ɗuuɗi Saleh Hassan inchallah o nanan kofgol ma Saleh Hassan o voyage oɗo Nigéria inchallah mi yettima ko ɗuuɗi Ibrahim Yahaya nonnoon a windi Yaoundé capital Cameroun ok aɗo Yaoundé capital Cameroun na ok mi hofnima deydei mi hofni e sakiraɓe ɓe noon ɓe Yaoundé si Awal DG leader Mohamed nayabaru crowd one e sayuri koni ɗum ɗo ya boɗɗum marɗo haaje waɗugo ko larani marketing de réseau fo wawan matugo leader Mohamed to sayuri a yiɗi natugo to crowd one kala ko annduɗa fo matu leader Mohamed o hollete no naftirta a heɓa ano nastirta ɗum a heɓa ceede ɓe koye ɗum inchallah Awwal Jibo ha Kusiri hofnima min yetti ko ɗuuɗi Awwal Jibo ha Kusiri mi welo a jamo ha Kusiri extrême nord Marwa mi hofnima ko ɗuuɗi na sey to mi wolwi aɗo andi miɗo andi sey Aboubacar Isa Aboubacar Issa wi dede ko larani hala localise ugo téléphone tu as fait les recherches ça ne donne pas tu ne sais pas je waɗugo je localise ugo téléphone téléphone man to majjina malla to téléphone man majjina min gaɗino vidéo dow majum ko lawla tokkata localise téléphone ma min gaɗino laabi ɗiɗi a wawana localise téléphone maɗa be IP adresse téléphone maɗa e min gaɗi bo dede lawol ngol a tokkata localise téléphone maɗa je be adresse mail to aɗa mari adresse mail téléphone maɗa man be mot de passe to téléphone maɗa majji Allah hoynu a heɓan téléphone goɗɗo ko sobajo ma ko nandi be majum c'est a télécharge application de inde magel Google Find My Device ma bo Google localisé mon appareil to a waɗi ɗum ƴamete a waɗa adresse mail maɗa to a waɗi a waɗa mot de passe maɗa ɗum hollete de position je téléphone maɗa man woni téléphone maɗa majjuɗum man ɗo yawwa to téléphone man ɗo connecté wakkati ma ɗon hollete ha leydi be batterie gonɗum e téléphone may a wawan a waɗa téléphone may sona bo hollete distance gonɗum hakkunde maɗa be téléphone man fou min gaɗino vidéo man musamman dow majum lawol ngol a tokkata hefta téléphone man ni to ɓe formatay téléphone may gal adresse mail kam to ɓe formati téléphone may bo a fotay a localise téléphone maɗa gal adresse mail ɗo kam seede gal IP adresse bo min gaɗino lawol ngol a tokkata a lara IP adresse téléphone maɗa e a sigo ɗum Allah hoynu to téléphone maɗa majji lawol ngol a tokkata a yaha a lara ɗum ni tammi on paami sakiraɓe
ngam may ɗo min gaɗi vidéo ji ɗuɗɗi ɗuɗɓe nder moɗo yakke feere ɗon jam to min gaɗi vidéo ji to on lortake nder vidéo ji ɗi jeygol Blacko TV on tawan vidéo ji ɗuɗɗi dede no a localisirta téléphone ma no a waɗirta noye to numéro ji maɗa majji no a eftirta numéro ji maɗa to photo ji maɗa on a supprime ɗi a yiɗi a lorna ɗi lawol ngol a tokkata a lorna ɗi to téléphone ma charge ata law to batterie ɗo yara wane to connexion ɗo timma juure ko nandi be majum inchallah min gaɗi vidéo ji mai ɗiɗo ha YouTube jeygol Blacko TV ma to haje maji fu lortogal toon hefta yiɗi inchallah. Ok, ɗan Fulani TV o windi Adamu mi hofnima. ɗan Fulani TV mi yettima ko ɗuuɗi, miɗo lara dede kuuɗeji maɗa ko kaddata aɗo waɗa vidéo ji tutorial am fu miɗo lara vidéo ji maɗa ngam miɗo yetta, miɗo lara kuuɗe maɗa tilimɗe ɗe gatta wallahi aɗo tiiɗi nde weti fu aɗo waɗa vidéo aɗo famtina himɓe ngam may ɗo komi wawata wigoma Allah wallu kadin se en tiiɗa e ko nandi be majum en ballito dede bandiraɓe sakiraɓe en bo tami ɗum hunde nafoore dede nde gatta may ɗo ɗuɗɓe nder moɗon mi lara ɗon windana min ha comment ji ɗo ewne ko nandi be majum on ɗon getta min ɗon share be majum ɗuɗɓe nder moɗon wato min ɗon dara comment ji ɗi gaɗan ton min se min ɗo toron yafuye ko on giya min loranayi on comment ji moɗon bo min répondayi on ɗo min ɗon giya dede comment ji ɗi gaɗan ton min yimɓe diga Cameroun Afrique en général e ma bo lesɗeji duniyaru ma woɓɓe feere diga gal Europe France Angleterre ko nandi be majum Italie woɓɓe feere hacin min ɗo dara comment ji moɗon on bolwana min on mbiya dede vidéo ji min gatta ɗiɗo kewta on ha dede nokkuje ɗe gonno on ɗo sero be yiwgo on keɓi dede himɓe waɗoɓe isin vidéo ji may ɗo ɓe fulfulde on ɗon getta kamma min on bo min ɗo sey yiwgo min ɗon kabda min ɗon gaɗa vidéo ji may on noon bo on ɗon mbatani min hakkilo kala ko min gatta fu on ɗon dara nanema dalila moɗo min gatta vidéo ji may ɗo to min gaɗi on daray ɗo min fotayi min continue a waɗugo sey be moɗon may to min ɗon gaɗa on ɗon dara on ɗon kolla min on no encourage amin on ɗon mbiya min ko min gatta may ɗo boɗɗum ɗo wallito to se a yiya minon bo ko nde fu min ɓeddi amman to min ɗon gaɗa min giya ɗum ɗo ɗayi ɗo se on giya minon bo min koytini waddugo vidéo ji may ɗo nanema ɓe wallinde moɗon on min gatta dede ha ɗum hewti banni may ɗo e tammi ɗuɗɓe dede ɓen fuɗɗunoɓe larugo vidéo ji amin diga arande on giyanno no min gaɗirano vidéo ji may diga arande ɗum ɗon no ɗayi diga ɓurayno yimɓe temere abonino ha chaine may ɗo ɗum yaha seɗɗa seɗɗa temere ɗiɗo ha temere tato hanjo ha yimɓe ɗum hewti yimɓe ujunere ha hewti ujune ɗiɗi ha YouTube a septi dede chaine amin jaɓi chaine amin e ko nandi be majum ni ha waddugo jotta en ɗo yimɓe ko aboni ha chaine may ɗo mi tammi yimɓe temere jeego ɓe yimɓe ujune jeego pardon mi yiɗi wigo yimɓe ujune jeego ɓe temere nayo ha ɓe hunde feere en daari yimɓe may ɓe famɗayi ngam may ɗo kañum min nottoɗon ko nde ballite min ɓe partage ugol lien vidéo ji man ɗo toon ɗo partage ɗo dayo nder groupe ji musamman dede ɓen wonɓe pays ji étranger mi yiɗi on gaɗa ko wallitago min on ɗo partage lien man ha nder groupe ji lesɗe ɗe gonɗon heɓa dede sakiraɓe ɗuɗɓe wonɓe toon may bo hamɓe bo ɓe gaɗa ko larugo vidéo ji maɓɓe ɗo abona nanema to on abonata ha chaine may on darata ko min gatta min fotayi min gaɗa ɗum amman toon ɗo abona on ɗon dara ɗo si a yiya min on bo min keeɓi dedey sembe no min gaɗiri vidéo ji may ɗo kamma ɗo wala komi wawata wigo on se yettore yawwa noon dede ko larani commentary ji moɗon ni gaɗa toon Abdel Damfili o windi bonsoir Abdel Damfili mi yettima ko ɗuɗi mi yelo a jamu sey Abakary Isa o windi non hollatayam ha téléphone am woni ok a wi hollatama dede position ha téléphone maɗa man woni na ɗum téléphone maɗa je joguiɗa man ɗon a fondi ha localise na ɗum téléphone a wonga feerewa se a tabbitina téléphone je a yiɗi a localise man ɗo a maɓɓiti dede babal localisation maga exemple man ha mi waɗanma seɗɗa dow majum ha mi holluma dede to yiɗi be téléphone am je mi jogui ɗo jotta to a larayno mi anda ɗum wangan boɗɗum a laara dede komi yiɗi hollugoma may na kuje ɗo yite may ɗo ɗum wangata boɗɗum dede komi yiɗi hollugoma to a nastini babal maɓɓutugo connexion ɗo to a dasi dow babal maɓɓutugo connexion ɗo to a dasi dow majum ɗo ni a dasiri sera a yiyan ɗum hollete babal dede localisation ko larani map localisation to a désactivé ɗum ha téléphone maɗa ni ça veut dire que a désactivé goɗɗo fota localisa dede position je gonɗa ko ɗo andi adresse mail maɗa be mot de passe maɗa ko ɗum an ɓe hoore maɗa fota localisa téléphone man ɗon c'est obligé kilatto kañum kay ɗum maɓɓiti ɗum hunde on nde hani dede a activa ɗum ko nde to ni aɗo hultorata téléphone maɗa majja a yiɗi localise ko ɗum a heftayi ɗum yewwa sey a waɗa dede tin sey a activa ɗum e noon miɗo martina sakiraɓe ɗuɗɓe nder moɗo ɗo ƴamami ko larani application je to goɗɗo memi téléphone maɗa ɗum filma ɗum photo ɗum yerɓamma exemple jotta a wawan a lesta téléphone maɗa sey goɗɗo wara hosa téléphone maɗa haɓan ha itta mot de passe maɗa ko yiɗi waɗa ko binciko téléphone maɗa ko nandi be hunde feere e majum ni a wara tawa téléphone maɗa mi mama dulla ɗum moy mema téléphone maɗa to ɗon application je min tami waɗugo vidéo dow majum balɗe ɗo to a wari a yiyan dede photo goɗɗo kosuɗo memi téléphone maɗa may
lawol may ɗo a wawa naftirgo be majum to active application ma ha téléphone maɗa koda téléphone maɗa no majju goɗɗo wujjingel e nandi to goɗɗo wujji téléphone maɗa ni no ko handiri fu o to laari ngel ɗo mari kode o fondan ha o wiya accu ha o fonda ittugo kode man o yiya to fondi ittugo kode man ɗo ni to ɓiɗɗi téléphone may ɗo ni téléphone may ɗo filmamo bo on laari mi jogui téléphone am ɗo jotta to mi heɓanay no ɓittay kode may exemple mi wofini ngaɗo filmami photo to nga filmi nga ɗo yerɓa ha adresse mail to téléphone maɗa majji banni ɗo a yawan a heɓa téléphone ko sobajo maɗa ko goɗɗo feerejo sey a connecte adresse mail maɗa dow téléphone mako may to a connecti ɗum ni waddonoyte nda dedei message ji maɗa man fou hollete nda message photo goɗɗum hoosi téléphone maɗa to ɗum goɗɗum o annduɗa ni ɗon e ɗon a heftaymo nani o anni to téléphone goɗɗo waɗi hoosi téléphone maɗa ko ha saare ko ha suude ko nandi be majum ni salata ko ɗum goɗɗo mo gonduɗon ha saare may ko ha fattude may ko nandi be majum ha secteur may ɗo salata ko ɗum goɗɗo mo annduɗa hoosi téléphone may ɗo to a laari photo mako ni daɗɗum ɗum filmi o photo na ɗo ka wala ko lutti sey yawgo nangamo tan miɗo matina ɗuɓɓe nder moɗo ɗo ƴamami application ji ma miɗo matina sin application ji man heɓu waɗi ɗo ɗum o yaha heɓugo kanjum watta on giya min gaɗata vidéo ji dow majum ɗuɓɓe nder moɗo ɗo ƴama min minon bo min giɗa min gaɗa vidéo deyde latti ɗum ɗum waɗana yimɓe exemple min dara min andi hunde nde waɗata min gaɗa vidéo dow mari min mbiya ɗum ɗo wala onon ɓe hoore moɗon to on daari ɗum waɗanayo non mayɗo ka sunay on minon hoore amin min gaɗanayi hoore amin adalci sakko ma onon mayɗo min andi hunde nde waɗata min gaɗa vidéo dow majum min gerɓa ha youtube min bonnay connexion amin ɓe wakkati amin min gaɗa nden ɗum waɗanayo no gi wala ko ɗum nafi min to kanjum waɗi kala hunde nde waɗata fou nde ƴamɗum min no gi min gaɗanayi on fo to ande min keɓayi laɓɗum may miɗo matina je mi matini on je a yiyata photo kala mo memama téléphone ko memugel tan ko o wujjugel o dillidi bo a wawan laarugo photo mako min tanmi e ɗaɓɓutugo min keɓan application man inchallah nder balle afwan abdoullahi mi tanmi mi laari woɗmo yewnoyiyam téléphone je a yewni man ɗo bo ɗum kañum mi waɗirta en direct may ɗo mi tanmi a yewnimi ɗum ha télégram na ɗum ha whatsapp nan fa miɗo ke muñel abdoullahi mi laari aɗo yewnami ɗum ha téléphone je mi waɗirta en direct ma a yewnatami ngam may waɗu muñal seni miɗo sugli to mi suglitake inchallah en tanmi e famrugo yawwa téléphone je mi waɗirta en direct may ɗo ha mago na waɗi ko yewnoygo yawwa non ko larani hala application ma miɗo matina on application ma inchallah min tanmi heɓuɗum nder balle salide woodi mo mi yewtidi tanmi yerɓangomi ɗum yawwa ma application may ɗo ɗum tanmi lattago ɗum je show buto koɗo mari haaje majum ngam application may ɗo min fou mi heɓira ɗum koyeɗum ko bo mi tamaki ɓorgo ɗum koyeɗum marɗo haaje majum fou min tanmi ɗum wiugo dede no yoɓata min gerɓana ɗum dede application may ɗo min tanmi en noon pamra sakkiraɓe yawwa non en no continue ko larani commentiji ɗi sakkiraɓe gaɗata mi tanmi nana ismaila wi min kam no goɗɗo laarirta mode passe adresse mail a ƴamtino laarirta mode passe adresse mail maɗa min gaɗino vidéo dede ko sali comment goɗɗo laarata mode passe adresse mail muɗum ko facebook e ko nandi ɓe majum to a e sauvegarde no mode passe man ha drive maɗa dede ha adresse mail maɗa to sauvegarde no ɗe lawol ngol a tokkata ya tawta ɗe min gaɗino vidéo may to a waɗayno a sauvegarde no ɗe bo ɗon kam seyde a loro a wara to a waɗi login adresse mail maɗa ma ɓe ƴammima mot de passe a waɗa mot de passe oublié to a waɗi mot de passe oublié ɓe gerɓonoyte kode 6 chiffre ɓe mbiyete a waɗa kode ma ɓe gerɓonoyte ha dow numéro ji a maɓɓitirno adresse mail may to ɓe gerɓonoyima ɗe sey a waɗa kode 6 chiffre man ɗo ɓe kokkete autorisation dede a créa mot de passe kese to a créide kadi ɗon kam sey a windere kode ha ɗerol ko hunde feere a sigo ɗuɓɓe nder meɗen ɗon geebo adresse mail ɓe mot de passe ko nde min gaɗi vidéo dow haala adresse mail min pindini min tawi yimɓe paalata ko ɗum giɗa giɗa ɗum ma ɓurna fo to min gaɗi ko larani adresse mail min giya yimɓe ɗuɗata laarugo vidéo may ma kanjum waɗi on gi min accitima min koytini waɗugo vidéo ji dow majum e ko nandi ɓe ma adresse mail bo ɗum hunde on lattine marta importance aussi to a mari adresse mail to téléphone maɗa majji a mari lawol no a localisirta téléphone maɗa to téléphone maɗa dedei noma mi wiyata ko hunde feere ɗo maɗa majji a andi bana photo ji maɗa a wawan a sigori ko téléphone maɗa majji photo ji maɗa majjata numéro ji yimɓe maɗa a enregistrayɗi ha adresse mail maɗa ɗi majjata ko téléphone maɗa majji ko a sañi téléphone wala ko yaluma lorago yerɓita photo ji ha mi yerɓito photo ji ha numéro ji ha mi waɗa ha mi enregistré ɗi sim 1 sim 2 ɗum ɗon ɗum pat ɗum ƴaawi ha adresse mail andu mode passe maɗa ɓe username ji adresse mail maɗa tan ma ɗuɓɓe nder moɗo min gaɗi vidéo ji may ɗo min giya yimɓe ba paalaki ɗum kanjum waɗi on gi nani mami noon bo komin mari komin gi marɗon haaje kanjum min kabdata min gaɗa ko waɗango en ɓurna fo min giya ƴamɗeji moɗon ɓurayi ɗum dow whatsapp facebook e ko nandi ɓe majum kanjum watta ɗum jon dede vidéo ji amin fof ɗiɗo wasori dow whatsapp facebook man ɗo miɗo martina adresse mail ɗum hunde on mande importance aussi yawa non commentary ji moɗon sey biya yousufa o windi yawwa miɗo yela on fou miɗo yelana on fou hayru ha on woni fou diga cameroun estebertois ok biya yousufa ha estebertois ha cameroun mi yettima ko ɗuɗi mi laari yimɓe bertois bo anguinden kam
mi yetti on ko ɗuuɗi yimɓe bertowa nonnoon Hawwa Habiba mi laari o waɗani en junngo ni ngam may mi hofnimo hanko fuu Hawwa Habiba mi yettima ko ɗuuɗi nonnoon sey Saydou Sali o windi bonsoir mon ami merci Youssoufa Sali mi yettima ko ɗuuɗi o windi comment tu vas je vais bien alhamdulillah et toi j'espère que a jamo ok ya Ibrahim a windi be arab a windi hofnane dede Saleh Hassan gonɗo ha Nigéria inchallah Saleh Hassan oɗo Nigéria eɗen bo ɗo Lagos Saleh Hassan woni inchallah o tammi laarugo kofgol maɗa hanko ɓe hoore makko tammi laarugo commentije gadda hay kofgol ngol kofnuɗamo inchallah ok Saydou Sali mi yettima ko ɗuuɗi a wi an kam a wala aucun probléme be dede application ji ɗimi watta vidéo ji ɗo majum ko nde e dede bo aɗo respecti condition ji man ɗo e ɗum ɗo hokka machallah banni min giɗi min nana wala to min gaɗi vidéo min ɗon lorto min ɗon laara commentiji moɗon yimɓe ko mbiyata mi waɗi ɗum waɗa ko nandi be majum to min daari yimɓe ɗum mbiyan ɗon mayɗo ɗum waɗani ɓe kaɗo fottana min kaɗo seyna min sosai nanema dalila moɗo min gatta to min gaɗi on mbi min ɗum waɗani on ni non mayɗo kaɗo seyna min to woɓɓe mbi ɗum waɗanayi en bo min noon kaɓana min non bo min lorto min ɗaɓɓita min giya no ɗum warata ha min keɓa hamɓe bo min gaɗana ɓe ɗum min gaɗa vidéo dow majum heɓa dede ɗum waɗana ɓe nandi téléphone ji ɗo feerotiri e woodi application ji goɗɗi ɗi gatta ha téléphone ji feere yaake feere minon ma min kiɗittata ko ɗum watta ha téléphone ji goɗɗi man sey to min gaɗi vidéo dow majum yimɓe posinani min question ji mbi min ko ɗum waɗayi min laari commentary ji moɗon sey min lorto min ɗaɓɓita min gala est ce que kaza kam e waɗa dow téléphone kaza sey yaake feere min tawa ɗum waɗata ayi na ɗum téléphone ji ma téléphone ji kam ɗon marque feere feere jotta exemple miɗo jogui téléphone ɗo ɗum techno téléphone anga mi jogui ha junngo am ɗum techno camon 15 e téléphone je mi waɗirta en direct ɗo bo ɗum téléphone ɗum Samsung Galaxy A21s to hakkilay goɗɗo joguiɗo Infinix ko Itel ko iPhone wawan yahugo waɗa ɗum waɗanayi ɗum to sey a tawa dede option may ɗum watta ko ha Infinix ko ha iPhone e ko nandi be majum ngam may ɗo anandi kujeji may ɗum hunde on dede sande nde goɗɗo fota wiya e ɗum waɗa kala ha téléphone fof e to min andi ɗum watta téléphone ji feere bo banta ko yake feere min gaɗay vidéo dow WhatsApp min ɗon matina ɗum ɗo waɗa ha WhatsApp ji kaza ɗum watta ha kaza yawa min ɗon matina diga arande ha vidéo mayɗo heɓa pama banni mayɗo bo application to min andi ɗum watta dow téléphone ji feere min ɗon matina ɗum wala waɗa ha dede dow téléphone ji feere tan min pami sakiraɓe non noon Idrissa Ardo o windi bonsoir Adamou Arona o windi vous avez ligne des applications pour disabilité si vous avez envie Idrissa Ardo mi famay application je mbiɗa marra haje ɗo foti a famtinami goɗɗum Idrissa Ardo application je mbiɗa ɗo mi famay application je mbiyatama foti a ɓedda famtingomi goɗɗum e nonon Adama Hajja o windi ok Adama Hawwa a windi on ɗo laara nafi on machine e sosai Allah barkiɗin ok an Hawwa Habiba ok mi yetti ko ɗuuɗi Hawwa Habiba wi on ɗon laara nden bo ɗum nafi on sosai ngam mayɗo min getti wallahi min ɗo sewto min gaɗi vidéo min on mbi ɗum ɗo fottana on non mayɗo min on bo kada fottana min yawwa ngam mayɗo min getti on sosai kala nde min gaɗi vidéo to ɗum waɗani on fof on mbawi windango min lesba comment on mbiya min on gaɗi ɗum fottani on bo to ɗum waɗayi bo mbawi wigo min ɗum waɗanayi on heɓa min kabda min ɗaɓɓita dede je waɗanta on sey Aboubacar Isa o windi ne a windi noy a nastirta ha adresse mail maɗa a laara photo je filmi may ok je vidéo je mi wima to goɗɗo memi téléphone mara gona min gaɗay vidéo do application min keɓayi application may ma taw application may waray ha amin may ma miɗo matina woni momi contacti ɗum informaticien feere hanko ma hanko on tan mi yerɓangomi dede lien application may nden min bo mi waɗa vidéo dow majum dede no ɗum warete may fof application may heɓugo ɗum ɗo hoyay kañum ɗo
ko min ngadi video do majum do video mai latta dum je coggu to ko do mari haaje application mai do sey to be de min germa tan gam application mai do kala application je latti min fu sey to min codi dum do dole min do min sodi to dum heba min keba hunde fere on ande min potay min soda min joba be gerbana min application a fami min loro min gara video do majum ko jodi wadi video mai madum kugal bawta wadi video a wala montage application je min garita montage mai do sey to min aboni min joba application ji je wadugo montage man en plus a wara publia e a wada uploading video mai do ha YouTube a publia dum kanjum madum connection hosata to ayi sungurla mai do kasade sedda to en bien ngada ko nde non mai do dum tammi darno ko hani ngada ko wallindir ko bawo to fabbi fu non bo min dare application je min gurtinta to min martina on marro haaje majum fu yoban hedde min germana application mai do heba en ballindira ni tammi on pamanam sakirabe kama do min application mai wara ha min mai mata se to dum wari hebi dum inshallah min tammi wadu ko video do majum Ok, Hamza Hamadou a windi depuis la région du Nord, Cameroun. Ok, ha Guider. Yettima ko duudi Hamza Hamadou dede ha Guider région Nord. Garwa kenan. Mashallah mi yettima ko duudi Hamza Hamadou. C'est Alhaji Bouba Malik, comment vas-tu? Je vais bien, alhamdulillah, Alhaji Bouba Malik. J'espère que on y a bien en Mohamadon. Et mi doyelo bo faamu go dede daga to en gondon. C'est Hassan Isa windi merci Adamu Hassan Isa min gettima ko dudi an fu min don gelo faamu go diga wuro to e ma bo diga peyi to e a larata video en direct amin jotta do. Non Idrissa Ardo windi a windi application pour déshabiller application je déshabille go dume goddo na malla mi famay ha jotta amma wawan matugo mi dede gal WhatsApp a explique mi dede application je marra haji biata mando awan matugo mi ha do numéro am je WhatsApp plus 221 70 680 16 61 64 to taskati no hosugo numéro mai bo a wawan heɓa téléphone feere hawsaka jotta hami loro mi limtan maka to a walaka to a walaka ma lara nder vidéo ji ɗi watta ko nde ɓurna ko min ɗon kokka numéro jami maydi de ko sali plus 221 70 696 61 64 to banni kadi ɗon numéro dede je WhatsApp je wawatama matugo mi attindinami application je marra haaju men gam haaju tan famay boɗɗum sai Abubakar Isa windi mi yetti masin mashallah Allah wallu en amin amin Abubakar Isa min gettima ko ɗuɗi an fu Allah ni jabo do maɗa Alhaji Bouba Malik a windi les applications qui demandent les cartes bancaires la sont a ƴami application ji je ƴamata carte bancaire ɗo kam ɗiɗo mari ɗiɗo sécurisina mi famay isin application man je mbiyata to application ji je to a waɗi naftirgo be maji ɗo ɓe mbima sey to a yoɓi may ɗo bo ɓe mbima ajouta carte de crédit ko nandi be majum sey to wi woodi application ji lattiɗi na application tan ko ɗume yake feere to waɗi sodugo ɗum en ligne ɗo sey to a yoɓi ɗon je application je ɓe gattami ba kanjum ɗo sey to a yoɓi nden a naftira be majum mi tammi on no fama ɓe ƴamete a waɗa dedei numéro ji je e carte maɗa dedei to ɗum visa card naftirta ko mastercard ko nandi be majum woodi code je ɓe ɗaɓɓitita a waɗa to a waɗi code man ɗo ɓe ɗo wiye nda nombre ceede dedei je ɓe ittata ɓe ɗo itta ɓe gerbana message an bo a valida a waɗa mot de passe maɗa a valida ɓe kosa ceede maɓɓe sey ɓe joftama application ma naftira be majum amma ɓurna sey marɓe dedei sin wiyake feere ma kolɗuma sey be account dollar ɓe naftirta sey to anne yoɓan to a yoɓiran be dollar ko be euro e ko nandi be majum ɗum hunde on dedei sande seɗɗa amma nder balɗe garande nder wakkati je garande min tammi fuɗɗugo waɗugo vidéo ji dow majum min tindira en ni ko larani ko man goɗɗo wawata waɗugo dedei a soda kuje en ligne ko larani diga marketing de réseau e ko nandi be majum kujeji ɗuɗɗi min tammi fuɗɗugo waɗugo vidéo ji dow majum to waɗi sodugo kuje en ligne isin application ji mai ɗo to waɗi yoɓugo
e to ayidi an bo sorugo kuje ma en ligne ko nandi be majum ɗum kujeji on de ɗi hani himɓe anda ɗum kujeji caɗɗi bo en ngala waɗanay ɓe en isi majum bo be fulfulde ɓiɓɓe nder mawɗo ɗo peƴinana mi isi jamde man ɗo minon bo moyen waɗugo banni may ɗo en andi kujeji may ɗo na mere watta ɗum ɗo ɗaɓɓita moyen ɗum ɗo ɗaɓɓita recherche ko nandi be majum recherche man ɗo bo ɗum ɗo ɗaɓɓita moyen ha waɗa vidéo ji ɗo majum e ko nandi be majum ɗum hunde on de sande amma inchallah min ɗo programme nder balɗe garande ko lebbi garandi inchallah min tammi waɗugo vidéo ji dow majum yawwa sey jiddo na banni o windi mi hofni on fu mo ɗon diga bertoa Cameroun min gettima ko ɗuuɗi min gettima min jelo yimɓe bertoa fu yamɓe o hofni en pat meɗen sakiraɓe wonɓe en direct jotta ɗo nonnoon Alhaji Bouba Malik o windi de may gangame je suis à Koutaba machallah ya alo a goɗɗo may gangame pour le moment ɗo Koutaba ok tami mi heftimama ɓe goɗɗum Alhaji Bouba Malik mi yelo on yamɓe ha Koutaba tayandi machallah Saydou Sali min gettima ko ɗuuɗi a windi a wi min kollima kujeji ɗuɗɗi min ekkitinima deydey ko concernata technologie e nonnoon aɗo etta min ko ɗuuɗi aɗo continue hokkugo min deydey confiance Diengol Pulaku TV a yetti min pour toujours et pour toujours minon bo min gettima min ɗon gondi ɓe maɗa e min gondi ɓe moɗon on pat moɗon sakiraɓe min ɗon getta on sosai wallahi Allah barkiɗi min gettima deydey ɓe do'aji ɗi garan ton min Allah ni barkiɗin yawwa sey Abdel o windi yes c'est bon ok Abdel mi yetti ko ɗuuɗi mi laari aɗo ewnami gal numéro am feere ɗo miɗo matina téléphone o ngaya nga ewnatama no ɗum hanga on deydey mi waɗirta vidéo am direct ma e jotta kanjum waɗi ayi mi hosayi appel maɗa ok Saydou Sali a ƴamti deydey vidéo en direct je min gatta ha YouTube may ɗo ɗum ɗo salo ñalande ndere ɓe ñalande ndere e quelle heure wakkati ɗum e deydey direct may ɗo watta miɗo martina min ngala gaɗa direct may ko nde min mbayri no waɗugo en direct may masi hannde yawwa man kala nde min tammi waɗugo en direct je musamman fou min tammi matingo min tammi waɗugo vidéo musamman dow majum min matinay ha YouTube min matinay ha groupe ji e WhatsApp e ko nandi ɓe majum men marɓe numéro am mi tammi matingogal e statut ɗam e ko nandi ɓe majum ɗuɗɓe nder moɗo ɗo marɓe numéro am ɓe mari numéro muɗum ɓeɗo ndara ɗe statut ɗam to mi waɗi kujeji feere fugal to mi matinta gam may ñande nde mi tammi waɗugo en direct may fuu min tammi matingo inchallah on tammi marugo baru ma toon keɓirayi ɗum ngal WhatsApp on keɓirayi ɗum ngal Facebook ko ngal YouTube e ko nandi ɓe majum ko Telegram fuu min tammi matingo miɗo matina min ɗo mari chaîne ha YouTube Diengol Pulaku TV min ɗo mari page ha Facebook Diengol Pulaku TV min ɗo mari groupe ji ɗi WhatsApp bo Diengol Pulaku TV toujours min ɗo mari groupe ha Telegram Diengol Pulaku TV nonnoon lutti je Instagram bo min tammi maɓɓutugo to Allah mo yerdi e min tammi maɓɓutugo website maɗum site web je Diengol Pulaku TV to Allah mo yerdi nder balɗe garande ko lebbi garandi ngam mayɗo balle min be du'a e ko nandi be majum heɓa deydey kuuɗe man ɗo ɗe jaha yeeso seɗɗa seɗɗa déjà jotta fu en giya alama yahugo yeeso kam ngam mayɗum min ɗo gettira on be majum sakiraɓe diga ɓen wonɓe lesdi Cameroun wonɓe lesdi Nigéria Chad Centrafrique Gabon Congo on pat moɗon kone min ɗo ndara message ji moɗon min ɗo ndara deydey on ɗo ndara vidéo ji amin e ko nandi be majum min ɗo ndara pays kaza ɓurɗi larugo vidéo ji amin kaza en ɓuuri abonugo kaza en ɓuuri waɗugo like e commenté ɗum pat moɗon min ɗo ndara commenté ji deydey kala hemin darata vidéo ji amin fou yimɓe Sénégal ɗo gal Afrique de l'Ouest yimɓe Mali Burkina Faso Côte d'Ivoire on pat moɗon woɓɓe min ɗo matotiragal WhatsApp woɓɓe feere woyake feere e wona keɓata min ɗo toro on deydey yafoe miɗo martina balɗe saliɗe mi laari commentary goɗɗo waɗi commentary o windanimi e ko waɗi kala nde ɓe nde o ewoni min fof heɓatamin min notata ko appel mako min kokka numéro ji amin e nden bo o ewna nde o ewni fof min notata ko mo e o yerbanami message bo min keɗitittako ɗum go min neɓa min keɗitaki ɗum sakiraɓe miɗo hokka on muñal sosai jogo en andi kujeji meɗo ɗum hunde sande jotta exemple bana ha téléphone am ɗo to mi waɗanay noon misalu message ji ɗi mi mari deydey ha WhatsApp an tan jotta misalu banni nda message ji ɗi mi mari ha WhatsApp mi anda to ndara ɗum boɗɗum
mi anda to ndara on ndara mi wangina on boddum dede message ji mi mari dede ha WhatsApp am o yerbi message o yerbi message o yerbi message ko nandi be majum tan mi ndari dum do yeso modon mi do mari message ji temere jeego be capande jeena e jeetati 698 message dede je himbe gerbani mi himbe fere to ha mi wawa mi wi'a mi geri himbe mambe par mo fu be question mum be ko jamata do ha mi wi'a mi jabake dum fu nder wakkatire sedda ngam matene dum sadana yam e en plus to mi mabbiti mi débloqué babal appel ha WhatsApp am to mi do connecté banni himbe do yiyami adon mi do en ligne ni o moy fu to yerbi message mudum yi mi répondai dum habana ha ewna odo ewna odo ma ewna odo ma ewna warta appel ji man tan hada ha mi heba mi hedito e vocal ji de himbe man yake fere do seto mi bloqué babal appel ma warta ko goddo ewni am dum nata pa nden mi heba mi hedito message ji modon dum duudum himbe may duudum na min gida jabago message ji modon wallahi min ngidi wondugo be modon to min kebano kala mo hebi message mudum fu min jaabo min kumtana dum haaje dede ko mari haaje ko jami min fu yake fere on tawa goddo jami min application goddum je min andara min gala dum to ayi min nebi min jabaki ma yake fere do sei to min ngadi recherche min dabbiti dum to be fere to min matini banni may do ayya goddo fere berne yi amma min gida wadan gon bido matina wallahi dum buran sembe himbe ma be duudum be duudum e nden bo min maran wakkati je min beta min ngada video en den na kanjum matan ma goddo maran wakkati je watta so ngurlaji mudum goddi ko nandi be majum jangirde ko nandi be mando mi tammi on pamanami to ay dole dum mara sari man pota min biya min jabake ko moy to amma min kabda be non may fu kala ba wakkati fu min no kayto message modon yawwa banni e nden bo yakke fere tawa goddo hokkimi kugal goddo wiya mi mari haje créané go chaîne ha YouTube a créanam kaza ko page ha Facebook ko kaza am wadi kaza majji mode passe am majji heftanan dum mi do matina to goddo mari haje mi créana dum kaza min biya dum ayoba kaza nden min créané ko mode passe mada majji a yoɓani mi heftama mode passe maɗa ko ɓe pirati compte Facebook maɗa ko WhatsApp maɗa ko ko nandi be majum ɗo ɗum pat majum miɗo huwa ɗum goɗɗo wawa contacta mi hokkami kuugal waranam kaza ko montage ji goɗɗi vidéo ji ko nandi be majum miɗo matina himɓe ɗuɓɓe ɗo hokkami kuuɗe to goɗɗo hokkimi kuugal ɗo ha mi wiya mi acci kuugal am mi wari en ɗo matotira yake feere ɗo yake feere se e kasadi mi jaɓi kuugal goɗɗum mi huwanayimo mi lori bo mi wari miɗo suklani so ngurla hokka feere nayi ɗon bo mi waɗanayimo adalci an ko bo to ngam mayɗo sey on gaɗa muyal kadi sey en ballidira noon mayni en muñmuñtira ni heɓa de ɗum yaha kadi tan min pamani on sakiraɓe on jako de ɓe surutu mi waɗani on amma miɗo matina to on ngala to on gara darata vidéo ji ɗi min gatta on supportani ko min gatta da min acci waɗugo ɗum amma nde on ɗo supporti nde weeti fu yesso ɗo banni min bo min ɗo continue waɗango de vidéo ji man ɗo e min kabda bo min gaɗa recherche hunde no nde saɗiri fu min kabde to hande heɓoto kam min kabda min giya min gaddani inde to nangi sey be ceede ma to ɗum gora sembe min gara to ɗum so sati sosai bo min mbiyan to goɗɗo mari haje majum yoɓa hedde min germanama yimɓe feere yakka feere ɗo sinka to min gaɗi vidéo min mbi sey to goɗɗo yoɓi hedde min germana ɗum deyde application may ɗo yimɓe feere ɗo sinka en andi kala kuugal fuu sakiraɓe ngal wattake mere arande ko en fuɗɗuno waɗugo vidéo ji may ɗo en mbino en ɗon giya deyde leƴƴi feere fu ɗon gaɗa vidéo ji banni ko larani haala informatique may amma enen en ngala waɗayɓe vidéo ji may ha YouTube banni waɗoɓe be français ɗon gaɗa anglais arabe kanje kan ɗum bolle de jawɗe yesso sosai ma en mbiyata wodi bolleji ɓawo ɗo isin hausa isin yoruba isin wolofe ko nandi be maji isin swahili ɓe ɗon gaɗa vidéo ji maɓɓe banni ɓe ɗo kollita himɓe maɓɓe wati to goɗɗo mari haje ban hausajo mari haje larugo hunde be hausare ni wodi mo ɗo ewnami ngam mayro to toromo yafuye mi tami oɗo laara en direct jotta mi laari oɗo ewnami ngam may rusinomi ɗo toromo yafuye oɗo ewnami ha deydi appel haɗɗo ɗo o waɗa muyal sey to mi sulitake mi tan mi ewnitago mo yawwa ɗum ɗumejum bolwaynoɗen mi yejjiti ko bolwaynoɗen may ngam man en cala haala men yawwa ngam may ɗo an kam haala kay kam bolwaynoɗen kam en wurta haala may mi yejjitika sey en continue tan be janngugo de commente ji ɗi sakiraɓe gaɗata sey isaga Eliaya windi misani Adamu Haruna isaga Eliaya mi yettima ko ɗuɗi melo jamo an bo aɗo lara vidéo ji amin diga wurato e ma bo lesdi to e nonnon Hamza Hammadou o windi o wi certaines application ne désinstalle pas application ji feere o ɗi désinstallata ko application ji man kam gal to a télécharge ɗi a wi ɗi désinstallata ko ɗo ha Play Store na malla to ça dépend de ha télécharge application may ɗo a désinstallata nga wodi application ji feere bo andi de ɗi ngardu be téléphone may ɗum isin application to on a désinstalle nga sadi désinstalla bo mi yiɗi a famnami
ok Saydou a wi a wala deydey WhatsApp amin mais aɗo mari deydey aɗo aboni deydey ha page amin je Facebook na machallah to mi yettima joni to haɗo aboni page amin je Facebook ni wala probléme min ɗo mari groupe ji je WhatsApp amma groupe ji je WhatsApp aɗo mari condition seɗɗa to goɗɗo nasay deydey nder groupe ji amin je WhatsApp ɗo inscription may ɗum 1000 francs goɗɗo waɗan borol min gata ɗum ha groupe man heɓa deydey kala hunde nde min gaɗi min gerɓi fota ɗum diwa ɗum to ɗum vidéo min gaɗi ha YouTube ma min gerɓa e lien man to ɗum vidéo min gaɗi noon je WhatsApp bo min gerɓa ngol hatton may ɗo groupe je WhatsApp kanjum description man to goɗɗo nasan e ɓe condition no yoɓan 1000 francs ewa banni groupe ji amin je WhatsApp yawwa sey Hasana Isa o windi région de centre Cameroun Yaoundé kenan e Hasana Isa mi yettima ko ɗuuɗi ha centre Yaoundé mi yettima ko ɗuuɗi sey El Zakaria Jiddel o windi salamu aleykum wa aleykum salam El Zakaria mi hofnima ko ɗuuɗi mi yelo a jamo bo non sey Abdel o windi ok a yettama min ɗo ha Bertois probléme ma ok Abdel aɗo Bertois jotta he ok machallah to no Bertois man mi yelo yimɓe Bertois pat yamɓe sey Isaka Yaya o windi Yaoundé Cameroun Yaoundé o woni ha lesdi Cameroun machallah Isaka El Yaya mi yettima ko ɗuuɗi ha lesdi Cameroun mi yelo bo a jammo wodi sakiraɓe kadi noon to wodi jamol deydey je goɗɗo wawata jamugo ko wodi shawari je deydey tan mi hokkugo min gam naɗo miɗo keeɗi jawabuji ɗi gatton e deydey to wodi jamol goɗɗo mari haaje min ɗon ndeni question muɗum e to shawari yiɗi waddangomin fuu bo min ɗo keeɗi on yawa to sakiraɓe mi lorto deydey dow haala kami fuɗɗuno wollugo ko larani haala ɓe chaine YouTube may ɗo ni min umti haala man ko larani haala en ɗon no gaɗa vidéo ji koen puɗɗi waɗugo vidéo ji meɗo en mbi hani enen bo en gaɗa vidéo ji lato en ɗon mari waɗana ɓen vidéo ji tutoriel banni ɓe fulfulde isin to goɗɗo yiɗi ɗaɓɓutugo application kaza kaza no warate téléphone ko ordinateur ko nandi be majum ni en mbino isin bolleji feere hawsare yoruba igbo olof isin swahili ko nandi be majum ɗum fu ɗum bolleji ɓe jottaki en ɗuɗugo afrique ngam mi tammi fulɓe hamɓe on ɓurdi ɗuɗugo ha afrique ɗo amma en ngala waɗana ɓen kujeji may ko wari fu sey en jiya jotta kam hunde meɗo en jeebide sey a tawa to goɗɗo fuɗɗi waɗugo hunde may ma himɓe ɗo kositiri hunde nde watta ɗo kam banta ɗum hunde on deydey nde hanayi a tawa woɓɓe feere kam kuɗamo fuu to kañum yake feere mbaranta yimɓe feere ɓanndu deydey waɗugo